alhamdulillah rabbil alamin enen ɗo kunkande oɗo mawɗo wiyete ko Mousseyssi o calmo Seydou winamo yo wonanɗo dental ɗo e kunkande o jangguini toon to Sar Kubba 1968 hitande 68 o jangguini toon to Sar Kubba kanko e mo ganduɗa Baba Rafiou Sow en kam foof gondino to Sar Kubba 1968 jangguinde alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah eskay ndeysan machallah eskay machallah Mousseyssi alhamdulillah machallah seydi Ba ndeysan eskay kanga machallah mawɗo moƴƴo ndeysan moƴƴo Mousseyssi calmi Seydou eskay machallah من الأندوة بين أبو سير أحمد عمار تجاني قوم عز وكيف ننتظر وصغار المون الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الله ماما شر ما سيد أن أدم إليك ماما شراج ماما سيد أدم إليك kanko o jeeya ko ɗo wiyete jumtoro Allah hoddiri noon janggude ko école e on saaha noon fettami nokku ne wiye Ganno Allah hoddiri noon o jangi ko école o fetta nokku ene wiye Ganno toon gadimi jangguinde école publique toon o adi jangguinde école publique wala tawi ɗon babam goto ne wiye Adama Thioub o tawi ɗon bammakko goto ene wiye Adama Thioub garde wonno heeɓi ala traite garde wonno heeɓi ala traite ene woni ɗon o yimi noon o horsinima amin jiida to jama o woni ɗon o yimo o horsinima eɓe jiida to jama ha Allah hoddiri dal o wi kam an noon no mbaɗa ni wonde neɗɗo moƴƴo Allah hoddiri noon on yimo wimo on an noon no mbaɗa ni wonde neɗɗo moƴƴo mbeɗa yinno ganda ceerno Mouhamed Saydou Madina Gounass mbiɗa yinno ganda se Alhaji Mouhamed Saydou Madina Gounass ɗon de ɓeɗe nanamo de kono mi andamo nam o wi omo nana o wimo omo nanamo de kono o andamo ndenno minen komi torankoɓe nde wonno kamɓe koɓe torankoɓe min tan mi meeɗa yaade e leydi he ɗon tan ɓe meeɗa yaade e leydi he ko ɗon tan on saaha min gondi ɗon ko Allah hoddiri min gondi ɗon on saaha ɓe gondi ɗon ko Allah hoddiri eɓe gondu ɗon o horsinima o yiɗimi noon no fewi ndono min ndono kono jama min kawranto o wi o horsinima o yiɗimo nde wonno koto suudu Allah to ɓe kawranno omo invitani galle makko amin gottuɗo toon amin jewti toon o wi omo invité mo to galle makko to eɓe gottuɗo toon eɓe jewtide toon o haalani ceerno Ahmadou Baro en moƴƴuɓe ndeno ko moƴƴo o gandi moƴƴuɓe nam o wi on nde wonno ko moƴƴuɗo ene haalnamo yimɓe moƴƴuɓe ceerno Ahmadou Baro en eko nandi hen eko nandi hen voilà eko nandi hen eko nandi hen ɗum saaha Allah hoddiri noon min kawri Matam on saaha Allah hoddiri noon ɓe kawri Matam to mi wi Ganno mi fettama nokku mi wiye mo wiye Polel Diawɓe taw o wi Ganno o fetta nokku ene wiye Polel Diawɓe hawri 1964 hawre 1964 hawre Sérif Mouhamadoul Habib ne ari leydi he hawre Sérif Mouhamadoul Habib ene ari e leydi he omo yaada e ceerno omo yaada e ceerno ɓe gari Matam ɓe gari Matam sabu cirifnama noon Mauritanie e Matam ɗum fof haalanama wonde ceerno Mamadou Sadou jogori adde Matam ene adde Saloum Cheikh Tidiane nam o wi taw tintinama Mauritanie e Matam fof tintinama ceerno Mouhamed Saydou enen jogori arde en arde tanu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala Sérif Mouhamadoul Habib 1964 nam o wi Sérif Mouhamadoul Habib ɗum ko 1964 1964 o ari jamma ceerno no gandiɗanni ceerno gollidini l'islam o jamma ko hiiɗo waɗa 1964 o ari jamma kanko ceerno jamma o waɗi hiirde o ari jamma o waɗi hiirde ngam haala ɓuuri diine l'islam omo haala ɓuura diine l'islam o wattindi lawol tijaniya o wattindi lawol tijaniya e ɓuure muɗum fof o wi kala jiɗɗo naatde e moƴƴere nde o wi kala jiɗɗo naatde e moƴƴere nde beetawe janngo yo ar ɗi Cheikh Tidiane ari nattina ɗum heen o wi beetawe janngo yo ar ɓi Cheikh Ahmad Tidiane ari nattina ɗum heen ɗum woni ɗon haa ñawli taw Sérif manque taw o wi ɗum woni ɗon haa ñawli taw Sérif suwa arde taw ɗum woni noon hankadi noon o haalana wonde hoɓɓe ɓe jam keewi Matam fof o wi o haalna wonde hoɓɓe ɓe tawa keewi e nder Matam tawi keewi e Matam fof
ɓe mbimo ceerno ɓe mbinoɗa ɓe yo ngar foti ngari ɓe mbimo ceerno ɓe mbinoɗa yo ngar ɓe fode ngari nan ɗo padi neɗɗo padi hen neɗɗo padi o wi kala mo alda hen salligo yo salligo mi hokka ɗum lawol ngol o wi kala mo alda hen e salligo yo salligo hokka ɗum lawol ngol ko on saha o hokki amen lawol ngol ko on saha kanko o jogui o hokkiɓe lawol ngol inchallah o rokkiɓe lawol ngol 1960 alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina guila nden noon ha ɗo min ceertani koye guila nden noon ha ɗo ɓe ceertani finde ko 1967 finde ko 1967 hitande Pikine galle o kuulete dimanche hitande Pikine galle o kuulete dimanche galle mo rokki o sirmo hamdoul habib galle galle mo ceerno ki sirmo hamdoul habib o nde kuulete nde ko dimanche dimanche 1967 ba boubou sy ndeysan gonga wi kam wonde an kam wimo wonde an kam a meeɗino hebde ceerno defare a meeɗino hebde e ceerno defare mbimi koni defare nde o yino mbimi ko woni defare nde o wi o defanoma aduna ma e lakara ma o wi o defanoma aduna ma e lakara ma mbi won bawɗo ɗum e aduna won neɗɗo bawɗo o heɓiti o wi mane on neɗɗo bawɗo ɗum e aduna ndeysan o wi ceerno mamma seydou no wawi ɗum o ceerno mo seydou on wimo ceerno mo seydou ene wawi ɗum wimi ha wima ha o wi omo wawi ɗum o wi omo wawi ɗum mbi somo wawi ɗum kay jehen toon ba boubo o defa noon minen o wi somo wawi ɗum kay wadde babouji hen to o defa noon min nan alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina ene kuule yimɓe ene mbiyatoo béton ceerno no wertana leydi ni Dakar fof ne hawri ɗon o wi ene kuule ceerno ene wertana leysel yimɓe ene beddo béton ngaji Dakar fof ina hawri ɗon ɗum woni ba bouba addimo e yeeso ceerno ɗum woni ba bouba addimo e yeeso ceerno o wi ceerno o de ko ɓiye o wi ceerno o de ko ɓiye ko janguinowo école te ko almudo mane te ko almudo mane an hokki ɗum lawol ngol an hokki ɗum lawol ngol mbiɗa yiɗi noon defonoɗa mbiɗa yiɗi noon defonoɗamo min jono tan inni jooɗi min hucciri amen ceerno jiɗno kono immi jotti hucciri e mabɓe minona min jooɗi less kamɓe ɓe jooɗi less ceerno wi bisimillahi mi jaɓi yo anniyo ceerno wi bisimillahi mi jaɓi yo anniyo woni mballini juuɗe ɗe yo waɗini juuɗe ɗe ceerno duwi ha gayni ceerno duwi ha gayni o wimi jaɓi o wimomi jaɓi on sahno min jaltini ba bouba ha damal ɗo ɓe jalti kanko e ba bouba ha damal ɗo ba bouba wimo a nani ko ceerno wi ko jaɓi ba bouba wimo a nani ko ceerno wi ko jaɓi mbiɗo emi nani kay o wi o nani kay mbimi nani kay o wi wonde o jaɓi ko wi ko o jaɓi ko wi ko o jaɓi o wi malaikaji mbindi nawni Allah o jaɓi de o wi malaikaji mbindi nawani Allah wonde o jaɓi de he mbini ha o wimo ha ndeysan on sah noon min jalti noon mbeɗa miijo noon e ɓerdam on saaha noon ɓe jalti omo miijo e ɓerde makko an kam ɗum nanguiɗi noon miijo ɗum nanguimo miijo ɗum wonno ko 1967 ɗum wonno ko 1967 mbeɗa jangguina école Wuro Sogi omo jangguina école Wuro Sogi on sah noon mbeɗa miijo ɗum nanguimi miijo mbimi neɗɗo bawɗo mo jaɓi defanadema aduna ma e lakara o ma wimo miijo neɗɗo bawɗomo defanade aduna ma e lakara ma he ɗum ɗo de ko hunde mawde quoi o wimo he ɗum ɗo de ko hunde mawde yeehi ha 1968 amin ñaago affectation ndemno nde mbaɗi duuɓi ɗiɗi école fof ne wawi ñagade affectation ɗigo ɗon yeeha 1968 omo ñaago affectation ɗum woni ñaagi yimɓe ɗum waɗi o ñaagui kalanani poste uji tati ɗum ɓattade Madina Gounass o il faut komi abo ɗum hami anda laano no woodi ko o ye on saaha kadi hunde jagguimo woni mo abbor joni o haalano ko tati ɓuuri ɓadade Madina Gounass ɗum waɗi affectation toon voilà ɗum woni noon ñaaguimi sare ɗum woni o ñaagui Saare Kubba ɗon ɓuuri ɓadade ɗon ɓuuri ɓadade Madina pakkane lenkiri en Madina pakkane lenkiri en poste uji tati ñagotoɗa ko poste uji tati ñagotoɗa on sah noon komi misile Kubba Sare Kubba en saaha o heeɓi misire Kubba woni Saare Kubba hawri Mouhamadou Rafi fecca ɗon min tawdiri ɗon hawde Mouhamadou Rafi no fetta ɗon ɓe tawdiri ɗon e woɗɓe kadi goɗɗo kadi ne wonɗo ɗon goɗɗo ina wonno ɗon 68 ɓurti ɗon seeɗa inspecteur mawɗo amen o ɗum waɗi ɓurti ɗon seeɗa inspecteur mawɗo mabɓe o ittimi ɗon nawimi Kolda ittimo ɗon nayimo Kolda kono ko adi ɗum noon taw min dimanche fof min garano mi waɗi lebbi tati Sare Kubba min gondi ɗon ni ko adi ɗum saaha fof ɓe gara dimanche fof ɓe garanno ara Madina ɗo ceerno hawri taw ceerno arti Dakar no woni ɗon hawri ceerno arti Dakar ina woni ɗon ɗum woni beetaɓe goto min Mouhamadou Rafi amin kuccite e ceerno ɗum woni beetaɓe goto ko Mouhamadou Babou Rafi Sow eɓe kuccide e ceerno ceerno wi
kono lekkon mbiyete kon no lekkon mi meeɗa kon yidde kon lekkon ceerno yimo kon lekkon mbiyete kon lekkon mi meeɗa kon yidde kon lekkon onon ɗiɗo lekkon mon kon ko lekkonam hannde mi yiɗi lekkon kono onon ɗiɗo lekkon mon kon ko lekkon hannde mi yiɗi lekkon mon kon de lekkonam konko lekkonam konko lekkonam seydi ba machallah o yamiri ñandi heen ɗon yimɓe makko ɓe fof yo janngu lekkon hannde mi yiɗi lekkon de ceerno Ibou Oumar so namdi ɗuma waɗi table ɗo galle makko ɗum o wi hannde mi yiɗi lekkon onon fof jangge lekkon ceerno Aliou Bara ahram mumen Abdal Aziz en o wi hannde mi yiɗi lekkon onon fof jangge lekkon nam wi ceerno wi hannde mi yiɗi lekkon jangge lekkon onon fof jiɗi lekkon onon fof mbawi français wonon machallah ɗum waɗi ko 1970 alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jilen nden hannde mbeɗi ɗo pertaɓe ɗo noon taw poste vacande wonɗon ɗo ala jangi ala poste ne manque ɗo nde wonno peptinomi ko Sare Kubba ɗon wonno ministre fectinomi ɗon waɗi poste vacant ɓe gaddimi ɗo de 69 70 nam yo fetta noon on saaha guil 1969 70 on saaha o fetta ɗo ɗon pertami ɗo nam kalami ceerno noon kulmomi duso o to Dakar o wi wonde gonga feccedema kunkande no moƴƴi toon dental ngal men toon nam o wi ceerno o haalni ceerno sibo ono siborini ceerima ko gonga fettema kunkande to ina moƴƴi sabu toon dental ngal ina toon o wi kam dental ngal men toon ko adi ɗum kadi hay ko ñaguino ko Sare Kubba mi haalan noon o wi ko ñaguino Sare Kubba haalano ceerno ceerno wi mine moƴƴi ceerno yimo ina moƴƴi Sare Kubba ina moƴƴi ene moƴƴi woni yidde ceerno mum ko andude galle mum sa toon jippoɗa Amadou Tijani ɗemgal makko de on regu on yidde ceerno mum ko andude galle mum andude galle mum andude galle mum sa yeehi Madina jippoɗa Amadou Tijani sa yeehi Madina jippoɗa Amadou Tijani ceerno dañi Amadou Tijani ni ko guila nden nde o haali ɗum ɗum ko guila nden o haali ɗum ma hannde min guurdi ɗo taw alhamdulillah hannde ɓe guurdi ɗo alhamdulillahi rabbil alamin on jarama de mi weltima noon ceerno weltima noon woto cheikh mo ni yeesi ala ɗon awa on nani nenema so nani nani eɓe keeɗi eɓe keeɗi ko haalate ko weltare min de min somiɗo ko ɓiye ceerno alhamdulillah o wi ko ceerno wi wonde ko weltare wonde so yi ko iwe e ceerno weltaw no feewi o wi omo weltaw no feewi ko adi ɗum ko kadi goɗɗum kadi ceerno ari galle amen 1970 o ari ha galle amen nde nenam no wuuri to Fouta ceerno ari 1970 to galle makko galle amen ko Jum to galle maɓɓe to Jum galle bam makko Jum taw nenam makko ene wuuri ceerno ari ha toon 1970 o wi nenam gonga o ko ɓiye o wi nenam makko wonde gonga o ko ɓiye kono noon Allah ittinde yonde totti kam ko minen gondi ga Casamance ga o wi kono Allah ittinde yonde totti kam ko minen gondi ga Casamance ga fawade hen kadi 1974 fawande hen kadi 1974 hittade juma Jum ne maha ene fewndita ha gasi ne uddite hittade juma Jum ina maha ene fewndite ene uddite ha gasi ceerno nelno toon ko ceerno Aliou Baro o ceerno nelno toon ko ceerno Aliou Baro ceerno Abdoulaye Diogo ceerno Abdoulaye Diogo wan wiyete nanɗa no woodi wallahi toon o addiɓe toon ɓe ngari ɓe mbaali galle amen ɓenne ngari toon ɓe mbaali ko galle maɓɓe a weeti ɓe tacci ɓe jeeyi duwal ko toon juma o wonno a weeti ɓe tacci ɓe jeeyi duwal wonde ko toon juma o wonno fof ko pible laaɓɗe na woy ɗeɗo fof ko pible laaɓɗe ɗe Allah waɗi minen min beltima ceerno wi wonde kamɓene ɓe beltima so Allah mi andanoma o wi so Allah o andanoma kono oɗo Ibnu Oumar mo Babɗa Hiru Diallo Babɗa Hiru Madina Gounas Tahiru Baba Issa Ibnu Oumar makko haalani kam haalama haalanimo haalama o wi ka sehil bam makko no feewi kañum e Ahmadou Bayel mo Basiru ceerno haadi onne haalnimo haala maɗa o wi almuudo ceerno moƴƴo nanɗo o wi on ko juurateɗo min gara min juuroma min jokkana ceerno en ɗam emin gandi so a yi min a weltoto ɓe beltinma beele enen fof keɓen hen welede Allah
ɗo joni min jii wonde aɗa welti no feewi o wi alhamdulillah ɗum ɗo koko yettirde e Allah yo Allah waɗ ɗum sababu kumtala haajuji meɗen enen fof o wi kadi ɓe ɓe nodduɗa ɗo ɓe poti andodirde beele ina jokka no kalirɗani ko hunde nde Allah waɗi ɗum foti ko jokkude o wi alhamdulillahi rabbil alamina si anani ɗum waɗi ko gila o jibinaka raw o ko Mouhamed wiyete walla mbiyamo Wiesi walla mbiya Mouhamadou Siraji ni oydirama hay bama ni mama fof nen ɗon ɗum fof ko ɗille makko amino jadi wona cheikh woni o yi musidɗo ma Bouwar kañum ba monsieur Bouwaro woni Bouwaro Sare Ba comment tu vas? Tes yeux, tu as du mieux. Tu n'es pas aveugle comme moi. Non, je suis aveugle comme toi. Hein? Ah bon? Ah ouais. Je pense à vous chaque fois. Comme moi? Tiens, oh, quand nous t'amenons cap. 73, 74, pour d'aller comme quand vous jangini kam. Quand vous baba ko ni. Akilam ala hodiri min yeso an wela. On hakkilam toujours dina makko ba makko din Wiesi nani ha fuura chaque fois no dum motel an ceerno jaafoɗa Allah addi hande dalila o mamma ari ɓuuro amen ko wiyete noon Sare Paté o wi wona Sare Paté wiyete ko Fass ɓuuro amen ko Fass Paté innirte en 69 de baba wi ñande jibinami ceerno mawɗo yotti wuuro mum o wi oɗo hande kadi ala ko mbo inni sona Alhaji Mamadou Seydou min ko Mamadou Seydou Bouwaro mbiyete Kadiat Dia nene mum nene am Seydou Yabo woni bamma on ko musidɗo Seydou Yabo Diawɓe wodi ɓuri Diawo wodi Kadiat Dia nene am ha joni no ene wuuri omo to wuuro fof kono ñande chaque fois Alhaji Kabiru ɓi ceerno ɗo oɗo haalde e jeenama so ceerno hooti Madina mami wat koyngal am haako je peux vous dire depuis 2007 mi meeɗare yaade Madina mi tippa koyngal am par ce que ko janomi Carrefour ha mbono e projet ji ndew mi daraki sa wala noon mi fiɓi e ɓerde am yaade ceerno ari ene fof ko hunde oɗo ko jinnaɗo oɗo ko jinnaɗo vraiment kanko écrit kam hono windirse ceerno yiyem ɗo duwaw ceerno yi ko an duwoto noon mam mi waɗi fof e ma no mbaɗinmi fof e mamma ha yetti ɗo o mi watti ɗo e ma no waɗi ɗum e mamma fof ha yetti ɗo Allah jaɓanen Fatiha o salatul fatihi ganni ɗo noon fof hajuji mon ganni oɗo fof hajuji moɗon Amin. Amin. Seydi Ba alhamdulillah Jalal Dine tawno mi salminimo ɗo moƴƴi Ndeysaan mi salmini kokirama fof Hamdoul Habib mawɗo o mi salminiɓe kamɓe fof mi juurimaɓe alhamdulillah rabbil alamin Seydi Ba mi weltima noon on ɓe ardiɓe fof jaram en keeɓi ko ɗaɓɓannoɗen arde juulna juma ɗum ko yamirore watta ɗum a hitande wonde o yano Madina o wimo ceerno mi salminima ceerno
min komi diddaɗo kunkande de o wi mbimomi komi diddaɗo kunkande de wiyayomi artu ga o wiyayo artu mbiyayomi artu ga yomi artu o wi mbimi yomi artu wimi ceerno mbimi ceerno mi tottitima baba am o wi ceerno mi tottitima baba am mi tottitima baba am mi tottitima baba am o wi eyi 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 ɗo mi halbintinima mo ceerno yimo kadi halbindinima mo kay noon ko weltimi ɗum o tawi noon koɓe timi ɗum ya windoya windu ɗum a winda ɗum e kayit o wi a windoya ko welti ɗum a o yakke ko welti ɗum o tawi ko ya windoya wimi ceerno mawɗo e windu o wi ceerno mawɗo yo windu aɗum ceerno moɗo wonno o wi ceerno mawɗo yo windu ceerno noon windi o wi ceerno noon windi ceerno windi ceerno windi caggal a yiyanimo caggal a yiyanimo ma wota a tampata a tampata o wi caggal a yiyanimo o wi caggal a yiyanimo ma tampata a tampata konguɗi tati konguɗi tati ceerno ali baro iɗingel jaggude kayidi ndi o wi ceerno aliyu baro adi jaggude kayidi ndi alhaji mansour nangi ndi alhaji mansour jaggi ndi alhaji ousmane thiam jaggi ndi alhaji ousmane thiam jaggi ndi basiri kadi thiam jaggi ndi ceerno basiru thiam jaggi ndi ɓe balle kam kayidemde o wi balle kam kayidemde yiɗi kayidi ndi tami lowñi ka huno komi ƴakki o yo itti o yitti kayide hawde huno ko ƴakki o ƴakkumi haɗati o ƴakku o ƴakki haɗani mi siginade yeyno hande kadi ndi yawtata ɗo o wi ɗo kama kadi gonta yiyide han kadi yewtata ɗo ɗum ɗon kanko on o wi ɗum noon kanko on ko o sehelam ko o sehil makko ko a ceerno am ko a ceerno makko kala ko ɗaɓɓaynomi e ma kala ko o ɗaɓɓanno e ma mi heeɓi o heeɓi ko ɗaɓɓaynoɗa alpha amadila o wi ko ɗaɓɓanɗa alpha amadila a heeɓi a heeɓi ko ɗaɓɓaynoɗa sérifu ko ɗaɓɓanɗa e sirifu yunusa sirifu yunus a heeɓi a heeɓi ala ko keddanima ko a heɓani o wi ala ko a heddanima ko a heɓani joni kay joni kay yo allah ɓeyduma yo allah ɓeyduma yo allah ɓeydu on yo allah ɓeydu on onon fofof o wi enen fofof eyyi yo allah ɓeydu barke yo allah ɓeydu barke e meɗen ɗumde haajuji ɗumde haajuji ɗi eyyi allahumma salli ala allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim fatiha salatul fatih kami dini iyaka na'budu amin ceerno amaɗo amin ceerno ammar alhamdulillah komi garowo toon noon wi ko garowo toon noon mi ari so ari woda ko ɓeydan mame wooda koɓe ɓeydanma ɗum woni nokkuno mame ka o wi woni waɗi ko rokkunoma mi haalanma ɗum haalanmami ha gasi o wi o haalanma ha gasi o yejjitani o yejjitani ɗum inchallah joni noon mbaɗe feere ko toon ɓamiraɗe o pokkiti amadou adenam si dia mi ɗattande joni joni